kon non tigi musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ñamanar TV on calminama moni kala inde mum e yettode mum to woni ene woniri hande ene tawe ɗo jamma aljuma balɗe 16 e lewru june oɗo programme weltare sukaɓe Unique Energy ɓe banno ɗo sport mabɓe ɗum woni togudu ko ɗum ɓe mbatta ɗo hande weltare kamɓe e ticca mabɓe ene wiye Mr Kanté e Miss Sissoko ɗum woni Salimatu Sissoko ɗo e Ñamanar school Ñamanar ɓe mbaɗino ɗo dogudu ɗum woni sport hay jom long jom e dogudu karagol fil Allah waɗi ko kamɓe gañi e dow to ɓe gañi ɗo ɓe mbi hande ɓe kollira weltare mabɓe ɓe kollira weltare mabɓe wonande yimɓe ɓe foof ganda wondema ko kamɓe gañino ko ɗum weltare mum wonɗo hande e oɗo jemma balɗe 16 lewru june hitande ujunnaje nogasi e tati ɗo e Ñamanar e ɗum noon ɓen calmini ko ari ɗo ko foof en calmini ticcaɓe foof Mr Ñakate e dendagal ticcaɓe oustage onon fof on calminama e Ceerno Sira en calmini Mamet toon to Unique Energy e ɗum noon eɗen gandi Ñamanar TV darani ko potal darani kadi ko kawral Ñamanari TV hande tawama e programme mabɓe o weltinde kadi ɓeɗo arɓe notade kadi programme o on beltanama goto foof inde mum e yettode mum ɗum noon so on palama humpitade programme Ñamanar TV on jaha to YouTube walla pamodiron e Ceerno Sirel Sissoko ƴefton noddirel makko kañum e Hammadi Kande promoteur e Bobore Sow caméraman e Ousmane Fatou Diabou Sissoko ɓeɗo kala mo jiiduɗon e mabɓe on ƴetti noddirel ngel on kumpito programme Ñamanar TV ɗum noon bandiraɓe tedduɓe on calminama on jettama goto foof inde mum e yettode mum on mbiyama bisimilla on beltanama Hikan, sudah lagi berbicara. Energi. Jangan lupa ini kena jadi juga dong. Unique Energy. Unique Energy. Oh, minanari. Unique Energy. Oh, saya tahu. Unique Energy. Oke, gitu. Kamu nggak terlalu berpikir. Unique Energy, you like the world. Jadi sudah tanda alam menarik dengan beberapa kurang. Itu Unique Energy. Berarti kehujan yang lain, menguji asnafas. Sudah we like the world. Salari kopi sarmate, jadi we like the world. We like the world.
Jërëjëf ci bopp compétition o ak de tejote hande dara ngel bud fi hande hande hinde yembata ga
Bobo da jarama har gol fano moji anda Cerno Sissoko Sissoko kanko wonde konko yini energy oto o wini takade kono waktu ni do ngoti so mena yini energy na golla wala ka fere o program wala Idrissa namanari men salmina mo jarama wakili ko ay Hassan Kisse ya Mr Diallo Corporate Officer nahara bota jarama kita wona kando o program hande wona tagwa balbe darike de haddike ci mate de no o program wona ko dum Idrissa Sissoko sidi jarama men salmina unit energy Mohammed Cerno e Alaji nahara o jarama meta hawa anti hawa jarama sidi yodi men salmina Hassan Kisse custom yes Cisse kita betul jarama men salmina immigration kala ko dum woni Sane and of Mane men salmina kambe kala sidi yodi men salmina teacher be school ba woni Mr Nyade kambe bidig makoto Mr Nyade jarama Mr Nyade kongo Mr Bojang Mr Mbalo and Mr Ture ye Madam Jata Madam Baji men salmina o yo DJ Johnny
Merci Seigneur. Appelle-moi capitaine.